bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen ko ɓe Piindi TV jam Allah wale mon en gatti humnude oɗon aadi ani bo Piindi TV fiɓodirede fulɓe adandorde subay ka kala ko sifa kala gadan jayde leydi Sénégal o do subax non en garti ngandati jayde leydi Sénégal yo majji ngati ko oɗon rapport Cour des comptes holno sifori kono kay e nder ɗiɗon jayde jen tawede escroquerie ko way non fawaɓe juuɗe oɗon justice leydi Sénégal ena way non mbiyen on peut du tout on peut du rien e nder ɗiɗon jayde leydi Sénégal o do subaka ngandati alkamisa nogas ɗiɗi lewru décembre 2022 Gouditirten ko jayndi le quotidien Madiambal Diagne odon gestion rapport Cour des comptes be bi ko Macky ine pression odo sa yiwi askan wi namdi ko procureur yo wat soto saisir parquet o nganda tigi yo wat soto saisir odon al khali ko dum tigi woni ko tawte nder godon heloma be jene yo ko na dum ko kay be gatte ngudon gomu cap woni coordination des associations de presse wadi dénoncer ko procureur e pawgol jungo odon jayndi enke pabale nya woni tigi ko be jonnani ko kay ko be jaddani be bi ko tiagalla embalomo Guinée Bissau ko Adama Barrow wadi échappé odon putso nganda tigi coup d'état fonnodo wadde wala mbena coup d'état jubbinaare kono kay walani réussir to nganda ti to leydi Gambie be mbi ko insécurité institutionnelle en Afrique de l'Ouest hen way non leydele Afrique bangi hirnange ine ye tiade Afrique bangi hirnange ne tiadele odo sahawi non ko be don jeynen ko be le quotidien tiagal kan be ngarti nganda kay no gasi joya dum ko wite cocaïne drogue dure danejo talla nganda pawade jungo le Sénégal à la poudre au nez ene wayno ko nogasi 2 kg oni ngandati 25 kg kanyum tigi woni fa jungo taw kay fof ko dum ko cocaïne ene tawe hello tata mo nder jandi le quotidien be kala non holto jagga kono kay ko do nder reedu men Sénégal jayde l'observateur de Youssou Madjiguen dowra be ngati ko inde don jonde junde ne be badde Mansour Faye ena wayno be mbi ko udri nde don jengi e ko yoyti on rapport Cour des comptes Mansour Faye o wi ko wawa dejude et je ne peux pas me taire din ko ngine tawe nde don jayde l'observateur hali non on gestion force covid-19 e di don milliarduji biama nyamama ena wayno warti en no hanit ni o wi ko omo jogi hakkille dejo c'est la conscience tranquille e ko yoyti den ko preje sabu won sikkobe ko kanko nyami kono di no be bay kirde ka o kanko hagel makko deji kanko Mamadou Mansour Faye jagordo lamu président Macky Sall kono kay jagordo joginodo alkhali ngandati je hangara leydi ndi ko way non e wi ko sangade président namdimo alkhali tigi on marché maro pado de covid-19 ene wayno non holko be jewridi hen e ko way non o arti 2,5 milliards ko preje CFA donnode jungo makko hello neba ha joebo fof jeynen ko be l'observateur jewtide ko makko kanko Mamadou Mansour Faye ko na dum ko be mbi ko Tamba kunda yitama tonno or kewdo e nder ngese go wota ngese ba non taw ko oy esatno hen ko phosphate walla e ko way non ene way non ko champ minier ken tolno e 20 tonnes réserve odo no or jitado to Tamba kunda wi non ko be don jaynen ko be l'observateur jayne vox populi be ngati ko odon PDG e Cotra ko kanyum wada escroquer kine tolno 5 milliards ko premium CFA el hali ciotugol banque to Togo ene way non kanko odon gorko o fayen wala kanko awdon gorko Abdoulaye Silla o jofien ko on gorko mo gonda wiite ko Zikrullahi o wiide makko nono ko on Zikrullahi son nandimo ha nder mbundi odon khali ko kanyum de woni sababu 5 milliards makko yaade sabu ino sode ko banque to Togo o joji MC Niassa e Adji Sarr ene wayno non be gartiene mbadi kubti dindi sabu Adji Sarr holli tigi ko wori piégé MC Niass odon ceerno makko belam anda so tawi ma jam fomo walla ala dum woni ko tawte nder don jende vox populi ya les échos do subaka e natal makko kanko horejo parlementaire yebi askan wi o wite ko président Souley Diop parti ko ye on motion de censure dépôt mum oui ko ngada ko Mamadou Lamine Thiam PDS walla mo wallu Sénégal so tawi de wi nganda tibe tintina dum e odon motion de censure on nganda tigi reket mabbe ne wayno non haalani gonga sabuti o haalde mum kanyum hollitima ma haalde wonbe dowbe ma yewde tigi sardiyankobe tawtebe e nder wallu Sénégal o wi ko wiani yo ben gonde mabbe kono kayya on kalkina haala yo wonna hunde lamde Thierra Abdoulaye Silla
nawi on biteɗo Zaki Zikrullahi so e yesso lawol ɓe mbi noon so renta e oɗon gorko joni de meɗe meƴƴede walla mbiyenna joni meɗe dumbede koye alhaali noon oɗon 5 milliards mo wasi to togo e cotugol la banque goto kanko Abdoulaye Sylla e Kotra en guddi nde ɗon jayde les échos gudditen jayde las Benno Bokko Yakar oɗon présidentiel 2024 ɓe mbi ko les affaires ses armes Benno Bokko Yakar no way noon heɓino gam kay taccidde ɗiɗon konuji mum taccitade tigui ganda kay ndiɗon joɓare mum gam yahde ɗiɗon sungoji de fo laamu 2024 ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde las quotidien oɗo subaka gaddu en jayde le soleil national et natal makko kanko le président en exercice de l'union africaine le président de la république du sénégal Macky Sall wondude Recep Tayyip Erdogan ko ngal ɗon nattal woni ko addini ɓeɗon jayne koɓe guidiri ɓe mbi ko natgol gandati Union africaine e nder nguɗon gomu G20 ene wayno Ankara waɗi soutien mum fade président Macky Sall Ankara ko leydi Turquie ton tigi wonen to yilloyno yadde tigi yindirde on Recep Tayyip Erdogan président mo Turquie ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jande le soleil libération ɓe gatti koye ɓesgu Sénégal wattoɓe e ganda kaye escroqué funtiteɓe kala e saaha ɓe mbi ko 700 millions nawana kene tolno e temedde ɗiɗo ɓiɗɗo Sénégal najo ɗum ko centre d'escroquerie ɗum ganda tigi koye ɓoggi karale kese e ko woynon taw jomum noddat ene punta walla mbiyanna toon tan jottiri ganda ko yiya funtude hewɓe ñamde kalisaji mumen winon ko ɓeɗon jeyne koɓe libération kene tolno cepande jeeɗiɗi millions ɗum tigi temedde jeeɗiɗi millions ɗum tigi woni ko wujja li quotidien ɓe garti ala haali sen o ngun gomu tambingo diƴƴeɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko chiffre d'affaires mo 59 milliards de francs CFA moɓe mbaɗi réalisé kamɓe tigi nguɗon gomu Séné 9 milliards investissement e nder hitande kala au Sénégal ganda tigi actionnaire majoritaire mo 55% e oɗon capital laamu ngu ganda tigi yiɗi ko wadde sedde 20% oɗon privé en liggotoɓe toon keɓa tigi oɗon 11% e nguɗon gomu Séné e wiide tigi ɓeɗon jaydiyan koɓe ganda ko li quotidien nder ndeɗo jayde ɓe garti tigi oɗon ganda tigi ko cocaine jaggaɗo ene wayno ko 25 kilogramme kono jaaru mum ƴimama e 2 milliards kopreje men CFA l'observateur en gartine ndeɗon jayde kono guddite en jayde jayde besville jour ɓe garti koye alkaali tigi ŋakkere oɗon sud judiciaire kala dossier ƴettaɗo wasa tigi jokkitede walla mbiyanna wasa tigi rewidede ha laaɓa ceera e ɗiɗon rapport aji kala e saaha ɓe mbi ko procureur obstacle on projet parquet financier e ɗiɗon tiroir uji ene wayno noon dossier ji kala gaddat toon umoriɗi to ofnac yiɗi noon ko wadde constitué partie civile e ɗiɗon dossier ji kala gam kaya labno ɗum lamnande ɗum ɓesgu Sénégal ɗum tigi woni ko yeni ɗum ki woni ko on ganda kay koɓe jiiɗi kamɓe nguɗon gomo ofnac guddiren jaydi stade natal mabɓe kamɓe ɗeɗon baroɗe teddugal leydi men Sénégal ɓe mbi ko holno oɗon transition waɗita kono kay holno mbaɗira maintenir oɗon forme mabɓe ɓen tigi fuɗɗiɓe sebde duuɓi ha so tawi woɗɓe ne gara kono kay kañum men ene koke tigi oɗon fartaŋe ganda tigi waɗede transition o yaltugol ɓeɗon natgol ɓe woɗɓe ɓe mbi ko nguɗon gomu tambingo football men woni fédération sénégalaise de football namdaki walla mbiyanna mijjaki kaɗon haala sah ɗum noon tigui woni ko tawte nder ndeɗon jeyde stade ɓe mbi ko to Paris Saint-Germain Messi ma wat prolongé contrat mum e oɗon club français wi noon ko ɓeɗon jeyne koɓe stade kono ɗum ko ɓe garti tigui oɗon League Cup City Liverpool hande 20h 8e de finale de jeu ene wayno noon ma uddit no hannti ni fuɗɗito saabu ɗum ko jagguno ɗum ko woni coupe du monde gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum noon ganda tigui gaddanɗen bandiraɓe e ko yowite robindu jayndeji kala e subaka ɗi jayndeji gaddunɗen bandira musidɓe tedduɓe yo Allah hokken ñaldoyde jaam to karallagal woni toon ko Carle Walo montage Ali Fall ɗo e haalirde nde wonno ɗo ko Moussa Nia hittiyankoɓe pindireji Piindi ganda tigui TV walla mbiyen Piindi média e kuuɓal e ganda kay rewintoɓe golle Piindi yo Allah hokken ñaldoyde jaam.